Dieynaba yawne bottare ma hen non ni menen hen kay minen andi kam be gottata ko do parce que laabi di mojjani woni koy lawol mojjani yimɓe andi kay kikir ɓe jogor yettoyade do kono tan yawno joni solla jaɓi kono ko feccere non wala de jambar wa prake lawo jambar wa prake lawo jambar jamne mar fecciran no don joni jambar jamne an kam ko artul ma woni ni am meeɗa artude oɗo o yaawi ko jam ala jam feccere ha pare mofte jam andi ko artul ma law hande yaawi artude ko jam andi ki nangel wuli kadi waɗi nguleki tan wara ko jogani ko ne gese de kadi ko hen jiya il faut ni jenam for ko jewnede suudu tan o hankadi o wara toon o ɗo gessare gese de kadi ko hen jiya nda sa jaram bismillah wondi ko ɗum musi yennague no wuli no woli kono no watte sa haali wiya ɗum ƴeewoyo somi ƴeewoyani sukaɓe bon andu responsable bourse ngal koɓe aroɓe noddimi toon noon wi hanko noddi kam manda hanko noddi kam haw tan ko heɓani ma réseau ala so ne toɓa so majuri tawi tan hay couraji kuppat coura kay ko noon tan so wadre wi tat tan coura kuppi kuna kuppat ko noon ni ɓuuri sirde noon ɓuuri sirde réseau noon ala nano heeɓi to guese o yiɓana e lawol eɓene lawol e lawol joni noon onon kam ɓe kon tuntuɓe hoɓɓene garɗo hande ɗode hande kam aɗani ko min yonta kono saabi accirta kam noon nam composé numéro Diagrab Sylla Diagrab to gonɗa jeere eyi ar joni ken dañaɓe hoɓɓe hakke dañi aɗa wawi eyyi accu mamino dum wonnam composé numéro Samba Gueye ande noddiɗomo heɓetake nda waɗi ora portable uji moƴƴi Samba Gueye a heɓani wani taw ko ɗanil ko yiɗi ɗoygol ko walla réseau nodditanam Sylla timmi yo yaw tan Sylla yo rew to yaro noddoram mi tampi waji ɓe noddi kadi guirema guila caggi ɓe noddi ɓe keɓanima andi ɗo henno wuuro ngo so tawi he Binta toɓi tan coura kuppat riwonam guertoɗe ɗe ɓe gayni maram ko wuuro fof noon anne yawne bawsuji ma ɗi maɗen ɗo han Diagrab eyyi min eyyi rewto Samba Gueye mbiyamo yo ar garde yo ar joni kam eyyi yo ar gare merci jaram jawne bottare mum gandade hoɓɓe garta joni kay solla jaɓi mi setti soble ɗum alhamdulillahi rabbil alamin ɗum noon mi fewtoyo yeranma ndiya ɓuftona mballa ha yeeso e